waran min wolwana on deidei ko larani haala jamuji. Min on woni kadi Amadou Sardawna mo on andi goto nder ardiɓe onne Saint Germain. Kadi mi andi ɗuɗɗum ɗo andi yam, woɓɓe bo ɗo larami, woɓɓe bo meeɗayam yiwugo. Kadi ɗo on woni Modibbo Aliou Dam mo en ɗonana dande mum ha dow réseau sociaux ji. Kadi laatiɗo ñawdowo be leɗɗeji feere feere. Allah waɗano Modibbo sannu sannu moɗon. To kadi hande on ɗon ha nder onne Saint Germain TV bisimilla, kadi on foti on présenta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɓeɗiraɓe tedduɓe hettoɓe siriyaji onne Saint Germain, ha on tawete fonama on yettama ko ɗuɗi. Kadi banko on andi ɗum ɗo nana dandeyam, amma anda kam kadi alhamdoulillah hande bo Allah hawri en ha fada onne Saint Germain.